Si feƴƴii ɗon, mi yiɗaa waɗde radd. Ruttugol mo wowlinan goɗɗum, haccitande an alaa few. Mi maapaaki e ɗum. Ko maapimmi, ko ellaaji ɗi mi wondi ɗin, imma anndaaɗi ɗi anndaaka. Miɗo anndi miɗo nanta sukaaɓe mojobere wi'itiiɓe ko ɓe salafiyankooɓe, ɓe wowla karamokooɓe ɓen haalaaji bus, hara ko karamokooɓe toowɓe alluuje, hara sifa menen. Amma menen ɓe rewtanay tun. Kono ana ahtasib, torii Allah subhanahu wa ta'ala no gasa ko ɓe woni mi wowlude ellaaji e yuwugol e aybina, no gasa wonno Allah yaafora mi hay si ko sabu ɗum ɗon. Kono goɗɗo no waɗi yewtere ɗo yuɓɓi, ɗum ɗon bee mi yewta ɗum ɗon. Goɗɗo e ɓen lanndal ngal mi lannda fii mudaharat. Honɗum woni ñaawoore mudaharat, maanaam manifestation pacifique? Ko neɗɗo anniyiiɗo waɗugol, anniyiiɗo bonnugol. Si naa ɗum, si tawi ko amaana ilmiya, si karamokoojo falji, ɗa faala anndinde yimɓe faljere makko nden, a adday konngol makko ngol haa ngol gasa few. Ɗon mo be heɗoo, o ñaawa. No gasa an no ka sikkuɗaa a falji ɗon, wara woɓɓe goo kañum ɓe yii wonde o falja. Kono ko honɗum o waɗi? Ɓay lanndal ngal ari, ko honɗum woni ñaawoore manifestation pacifique? Ko honɗum woni mawqif neɗɗo sunna e ɗi manifestation ji pacifique? Mi inni, karamokooɓe ɓen no yeddondiri fii manifestation pacifique mo tawata laamu e sariya leydi ndin no newni yo waɗe. Ka ndaarande karamokooɓe ɓen e wonugol karamokooɓe ɓen e leyɗe ɗen. O taƴi ɗon haala ka. Jooni miɗo waɗi détail ji juutini, kono o taƴi ɗon. O addoyi honɗum, o seŋi ɗon. O ndaaroy konngol Cheikh Salih Fawzan, Fawzan, hafidahullah, ka o lannda mas'ala goɗɗo goo, fil khuruji ala sultan, yaltugol e ɗoftaare lanɗo, wongol rébellion. O lannda, ɓe inni mo, "Ya fadilata cheikh, hafidaka Allahu wa ra'aka, madha taqulu fima yataraddadu inda ba'di talabati al-ilm, hal yajuzu al-khuruj ala sultan aw la yajuzu?" Fa ajaba, qal, "Al-khuruju ala sultani la yajuzu. Hadha bil ijma'. Alladhi yujizu hadha fa huwa imma jahilun wa imma mudallil." O inni, awa heɗee ɗoo non. Cheikh Salih Fawzan, Fawzan lanndaama fii mudaharat. O wi jente kamɓe ko ɓe jaabi. O wi'eteeɗo Docteur Mammadouri, kan kadi o lanndaama fii ɗum, nane ko jaabi, o wi karamokooɓe no luutondiri. A heɗee ɗaa non jooni ko ɓe karamokooɓe ɗo jaabotoo. Kaariijo Abu Fulaan firanay en ɗum e Pular. Ɓaawo o firi haa o gayni, kanko Abu Fulaan, yani majmu'a muntakisa aqliyan, mutakhallifa thaqafiyan, mala'at sudurahum hiqdan wa bughdan wa hasadan lil ulama. Madha qal? Ɓaawo o gayni fes o inni wala. O wi ɓee ɗoo woni karamokooɓe ɓen Saudi. O wi woɓɓe goo no yaade ton janngoya ton haa gayna, ara yottina goɗɗum goo hara naa ko ɓe janngoy ton kon. Sabu majjingol yimɓe ɓen, jiiɓindirgol yimɓe ɓen. Oo ɗoo, ɗo be accitaake no sam. Si tawii o waɗaano ka wasaa'ilul i'lam, Mi wowlataano fus. Ɓay ɓe wowla ɓuri ɗum. Kono tawde ɓe waɗi ɗum ka groupaaji, yatanaqaluna, jooni ɓe jaaɓondirde ɗum ka groupaaji. Ɓe, mi anndina mo mi anndi. Oɗo, yo anndu taho ko mas'alaaji ɗiɗi sertuɗi few. O ƴetti, o hiɓɓindiri sabu majjere makko e anngal anndugol makko, anngal jogagol mustawa. Anndi neɗɗo so tawi niveau makko on no fanɗi, piiji ɗi jilɓanay mo few. Sinaa ɗum ko mas'alaaji ɗiɗi luutondirɗi, woɗɗondirɗi few. Oɗa ko pellet e manhaju ahli sunna wal jamaa, khilaaf alaa wonde dagaaki yaltugol e ɗoftaare laamu. Rebelo, ƴetta aalaaji, dartoo, warindire. Wano anndirɗen noon no waɗeede e leyɗe goo. Jamaaji yalta wona rebel, ƴetta aalaaji, wona e wargol mo hendi wo. Hada la khilafa annahu la yajuz, annahu haram. On ɗon masala ko feereejo. Si tawino hara himo jogino haqqille ko foti e fanɗude, mo jogino niveau ko foti e fanɗude, o ɗaɓɓitayno taho. Mi Cheikh Salih Fawzan yo anndu taw ko e karamokooɓe an o jeya. Kanko no gasa o nanu hito makko. Min mi jooɗike yeeso makko. Bal miɗo jogi ɗo deftere nde o jonni mi kado, lanndal ngal o lanndi, mi jaabii ngal. Luttuɓe jaabaaki. A jogi nde deftere ɗo. Ɓen ɓe karamokooɓe ɓe o sikkata ɗon ko karamokooɓe makko ƴetta maqta beru ko tawata ɗum ɗon no hawrondiri e manhaju maɓɓe mo ɓe faalaa ɓe waɗi tarkiibu on, ɓe waɗa istidlal, ɓen ko karamokooɓe ko ɓen janngini men. On mas'ala ɗon ko mas'ala fottaaɗo ka ahlu sunna wal jamaa. Cheikh Salih Fawzan e ɗimmooɓe maɓɓe ka Hay'atu Kibari Ulama'i, fii yo oɗo yo anndu mas'alaaji ɗin ko sertuɗi. No wayi jooni, e misal, min min metti kaccure nde min kaccu no lammi. O to metti sukkar e wi sukkar on no lewñi. O ƴetta ngol konngol ɗa ka lammi ɗa, o bakoya ka lewñi ɗa, o wiya o, "A, docteur wi de wo sukkar no lammi." Fo mudaharatu silmiya. Yo ɗaɓɓutu, hay si ko ka Google o lanndi, yo lanndo Google jooni, o winndani mudaharatu silmiya. Ma hukmu al mudaharati silmiya inda ahli sunnati wal jamaa? Ko ɓay tun ko, yani ko yimɓe hum ajhalu min himari ahlihi. Ko yimɓe ɓe anndaa e fus. Enen ɗo, karamokooɓe janngoɓe arti ɓen, karamokooɓe wonɓe ka terrain, harana karamokooɓe konkooji. Karamokooɓe wonɓe ka terrain ɗo, ɓe mi anndi ɓen fow, attiiɓe lan artude, ɓe mi artidi e muuɗum, arɓe ɓaawo an, ɓee ɗo fow hay gooto alaa waɗɗo fatwa wonde no dagii yaltugol e ɗoftaare laamu. Ko ɗum ɓe jannginaa ton, ko ɗum kadi ɓe woni e gollitirde. Ko ɗum waɗi arɓe ɗo ɓen ɓe fof maɓɓe karamokooɓe ɓen ɗo ko imma golloowo ka ligue nationale, ma golloowo e ligue communale, ma préfectorale, ma jannginoowo ka université ji laamu ngu. E wi'uɓe wonde, fiɓuɓe wonde no dagii yaltu, ɓen taw hiɓe heeforɗinni lamɓe, ɓen heeforɗinni kala gollidoowo e laamu ngu. Ɗen anndi ko albala'u jarrabuye moolnaaɗo heɓinooɗo wonde ka leyɗe Arab. Minen fewndo men janngaynoo toon e saa'i telen wano 2000 fayda wan fewndo ɗon. Fitinaaji moolnaaɗi yaltuno toon, sukaaɓe yaltuno toon, jamaaji yaltuɗi wii laamu ngun toon wonaa ɓe julɓe. Wa alayhi kala golluɗo e laamu ngu, woni ko ka sécurité o woni, woni ko ka fonction ji o woni, woni ka ministère ji o woni, woni ko karamokooɓe jaɓuɓe wonde ɓe lamɓe ɗon ko ɓe julɓe, fof ko heeferɓe no dagii wargol. Ɗen anndi gere ko waɗi e ɗum. Awa artuɓe ɗo ɓen fof ko teddungal makko, hiɓe jaɓi ɗoftagol ɓe ngol no waɗɗi, golludugol maɓɓe ngol no waɗɗi. Manifestation ji ɗin ko laamu ngun newni, ko sariya leydi ndin newni. Wi'i yo citoyen ɓe ɓen, yo ɓe lannditor haqqeeji maɓɓe ɗin ɗum ɗo, maa yo ɓe hollir faaleeji maɓɓe ɗin ɗum ɗo. Ɗum ɗo mi sikki sina hara ko marɗo gala, hara ko galaaɗi ɗin o mari, wona haqqille o mari. Ɗi masalaaji ɗiɗi ɗo o hiɓɓindirtaa ɗi, o wi'a ɗi ko ɗi gooti. Wona ɗi gooti. Jooni kanko ko honno harminirta ko laamu ngun tigi dagini? Haray ɓeeɗo sukaaɓe, min ko mi wasiyotooɓe, yo ɓe wattan yili. Ko heewi e maɓɓe kon non, ko ɓe janngata, ɓe waajataako, ɓe tawataake ka janngete. Ko heewi kon e waqtuuji maɓɓe ɗin, ko jooɗagol e aybingol, e ɗaɓɓutugol ellaaji karamokooɓe ɓen. Haa si ɓe yi'oyi faljannde, ɓe mawnina nden ɗon faljannde, ɓe saakita ɗum ɗon, awa dow ceerno kaari o wii huunde kaari, ustaas kaari wii huunde kaari, docteur kaari wii huunde kaari. Ɓe anndi ɗum ɗo ko ella molanaaɗo e maɓɓe. Ɗum ɗo nafataa ɓe hay huunde, yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Ɓe jannga hay fof. Sa nani konnguɗi no woni e wowlirde noon, a taway ko insan la yastati an yurakkiba kalimatan mufidatan fil arabiyya. No hawni. Haray ɓe sukaaɓe ɓe wakkilo ɓe jannga. Ɓe accutu ko ɓe jokki ɗo ko, yo ɓe anndu manhaju salaf. O salafiya mo ɓe waɗi ɗum hakr. Salafiya ko ɓe ƴetti ko ɓe waɗi ɗum wonde ko suntuure neene. Ɓe kafidataake e muuɗum. E hiɓe jogii tun carte rouge. Kala mo ɓe fotti, si ɓe ndaari, ɓe tawi wonaa no ɓe doloko mo ɓe ño'i on, na on ɗon hawranta ko ɓe jonna mo carte rouge on, ɓe yaltina mo ka terrain l'islam. Yo ɓe anndu salafiya tigiijo on, hara na salafiyal muntahala, na salafiya waɗa pirataɗo on. Taho si karamokoojo falji, ɓay enen Ahlu Sunna wal Jamaa hiɗen jaɓi wonde karamokoojo ko toyi alluwal wo o faljay. Sabu Imam Malik, law o maakino, "Kullu minna raddun wa mardudun." Wa fi riwaya, "Kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu ila sahibi hadha al-qabri." Fow faljay. Enen yen jaɓi ɗum wonde ko nulaaɓe ɓen tun woni tabintintaake ware faljere. Ko woni faljata few wo ko Allah. Salafu salih, kamɓe si karamokoojo falji ko yo ɓe jonnu mo nasiha, na ɓe wirtu mo. Si en farli on tigi haram, haram, on tigi falju. Ya layta hara non oo ɗoo suka, o noddan e téléphone, o inna, "Docteur, mi nani on waɗi fatwa huunde kaari. Ndarte masala on. Est-ce que ɗum ko non?" "Ah, mi heɗike, Cheikh Salih Fawzan il Fawzan, himo waɗi fatwa huunde kaari. Ndaare ɗum." Sey ko falnoɗo yo moƴƴina ɗum o waɗayno. Ma o nela goɗɗo si tawi kanko o amila noddude. O nela goɗɗo yahiida e docteur anndaɗo o masala kaarijo ɗo. Yo ɓe ndartu masala. Kono ko yimɓe bonɓe nedi yawre, ana wi'eteeɗo. Kono ana aqulu lahu kama qala sha'ir. Ka natihin sakhratan yawman li yuhinaha wa lam yadirha wa awha qarnahu al-wa'ilu. Alaa ko ɓe karamokooɓe Allah ɓito ko tuma woɓɓe goo yani wo an si ɓantoɗaa. Ɓe wakkilo ɓe jannga. Ɓe wakkilo ɓe jannga, ɓe terto cukkagol karamokooɓe ɓen, ɗaɓɓita ellaaji, ɗaɓɓita ayibaaji. Awa si karamokoojo on falji, yo ɓe laaɓa mo reedu. Ko ɗum woni salafiyatul haqiqiya. Min, mawqifu an on, miɗo anndi kadi miɗo waɗi bahs haa ɗaɓɓiti, haa ƴoƴi ken, ko mi woni e wowlude kon ko laaɓi pos. Ratu silmiya, manifestation pacifique mo laamu newni, sharia leydi newni, karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen inni ella alaa waɗugol ɗum ɗon fii hollugol faale muɗum, ma hollugol ko faalaaka. Hoore yaltugol e hoore laamu ngun dagaaki. Laamuuji men ɗin, iɗen yetti Allah moƴƴi ko waɗi laamuuji, laamu enen tentini enen Afiriki gaatelen hirnaange. Laamuuji ɗin no teddini karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen no teddini laamuuji ɗin. Laamuuji ɗin no newnani karamokooɓe ɓen, accani ɓe misaaha, yo ɓe janngi, yo ɓe waajo. Ji islamique, yo ɓe waɗu école ji franco-arabe, yo ɓe waɗu duɗe Alqur'aana ka hunje, fof no waɗeede ka leydi. E leyɗe goo, ɗum wonaa ko newi goy. Leyɗe goo, hara ɓitteende no woodi. Hay si ko ɗo tun laamu ngun hatti, si ɓe finansaali fi l'islam, kono ɓe acci yo yimɓe yo gollu, ɗum haray ɓe foti e jarneede, yette, ɓe teddine e hoore ɗum ɗon. Karamokooɓe artuɓe ɗo ɓen, ko ɗo woni mawqifu maɓɓe. Wonaa wiigol waggol fatwa e goɗɗum. Kono kamɓe koye jamaa hoy won koye sera, ko kamɓe jogii iskal. Parce que ɓe jogii afkaaruji selɗi. En tori Allah yo Allah o fewnu en, tabintina en, fewna ɓe. Ɓe nodda sukaaɓe ɓen fow, jeeja ɓe, toroo ɓe. Yo ɓe wakkilu, ɓe jannga. Sabu na ko ittata ɗum ɗo fof ko ganndal ngal. Ko addi ɗum ɗo ko majjere. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɗo, ɓe emi ɗo, ɓe yahi Mauritanie, ɓe wi ɓe yaade janngoygol, ɓe yiidoy e Algérien ɓe, ɓe ukkondiri e ɓen. Jooni ɓe ɓattaako karamokooɓe ɓen, ɓe jannga. Ɓe heddike tun jooni inne ko kaari en, ko ɓen wowli wo, ko ɗum woni, ko ɗum ɗon woni goonga. Ɓe haɓi noon hannde kadi o anndi, ɓe mo annda ko heewi kon haray anndu ɓen o woni gaño maɓɓe. Ɓe woni contre karamokooɓe ɓen noon. Jooni si ɓe woni contre karamokooɓe, ɓe jannga e juuɗe hombo? Yo ɓe wakkilu, ɓe jannga. Yo ɓe accu ɗum cukkagol karamokooɓe ɓen. Min mi wowliraa ɗum na, ko ɓe wowlta kon hay fus ɗum ittaala. Hay huunde. Wonaande mi hara kadi miɗo maapi fii mun ɗum few. Kono miɗo aanani ɓe kamɓe. Yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Si ɓe janngi jooni haa ɓe muutoyke, ɓe tawa e jaka mawqif mo ɓe wonno e mun, ɓe tawi ko faljere ɓe woni mun. Mi torike Allah yo Allah hawrin e sawaaba, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin, yo Allah tabitin e hoore peewal, e hoore e goonga, e hoore salafiyal haqiqi, harna salafiya muntahala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Alayhi salam. Mari ɗon e o mawdu ɗon tawi e goto. Maɓɓe. Kono kacangol on yimɓe ɓe ala ganndal, sattata ƴeewde no janngi ko fof, sattata haa fawa ɓe e haala gaccal ɗo yimɓe. E université, ɓe cowno haa ɓe ɓatta hay ko wiyetee ɗo german, matière de licence, ko janngeteeɗo leer na yontere nde. Sa cowni e makko 25%, on ɗon matière, a watta composition e makko. Ɓe haɗete waɗde ɗum composition e makko. Ɗum ɓe ɓatti ɗon o, ɓe ara yeeso ka classe. Ko honɗum golle ɗe, e leyɗe ɗe ɓe janngoyta toon. Kono minen kam woni toon, ɓe janngi toon, Arabie Saoudite. Ko jippugol e nder juulirde Ceernoojo ɗa, e nder juulirde Ceernoojo to. Ɓe yahay e manatikji woɗɗi e Madina, minen kam wonno ɗo 1000 kilo, 1300 kilo. Tawata ɗum ɗon ɓe nanɗe. Aduna am fof anndude ina ɓen no seedi université e ganndal ɓurngal laaɓude nde woni ɗon ko Madina, Jamiya Islamiyya. No woodi nokkeeli ɗo, kono ɓuri ɗon alaa. Ganndal diina, min anndi aduna o, ɓuri ɗon alaa. Ko naɓata ɓe, ko toragol, e naɓugol rasayiji fenaneeji. Miɗen mari o mashru ɗo, miɗen mari faala waɗde ɗum ɗo, ko sifa ɗen fenaneeji. Minen hay ɓe yii men ɓe suuɗoto. Woɓɓe e ɓen ɓe tawata ko wonno nationalité yimɓe fof, mais si ɓe ko problème wonɓe yimɓe ko sakkiti e aduna o. Men arayno men naata ka juulirde, rewɓe Madina ɓen nder juulirde ɗon, Sa hewti tun ɓen ka, ta heɗano Ceerno ɗa, ta heɗano oɗa. Hara non ko ɓe fewndata tigi jicca, ko ɓen ma wiɗo ta heɗano. Ko non woni siyaake maɓɓe on. Ala haddaamu, kala maɓɓe marɗo diplôme muɗum mo yaltiri jaydi Jidda, yo publie mo ka Facebook, jama fof annda mi fene ko woni. Ko yaltooɓe jeyi, yaltooɓe ɓalɗum, ɓe yalti ɓe façon licencié, hara waawaani ƴeeŋaade e site université o. Ko yimɓe ɓe anndaa hay e huunde, yiyo toon no waɗa ɗum piiji ɗon. Seede ko ɗum wonto e juuɗe maɓɓe. Honto ɓe janngata? Na duɗal Qur'aana tahfiz mari, na darsu juulirde, na hay e huunde, na e yeru, hay ko ɓe ƴettaaɓe, ɓe wayi ko wiyetee kon virtuel, wa huunde nde ɓe yiyataake ɗon. Haray waɗi menen sukaaɓe men ɓe rewɓe, ɓe mawɓe kan, ɓe waawataa ɗum bi'idnillah. Wota en nanan ɓen, wota en heɗo ɓen. Ɓe weli non en ngal haa, sabu ɓe ɓatti wondugo Khawarij. Ɓe weli en ngal haa. Ɓe ardante salafiya, ɓe ardane yottingol ɓaawo Nulaaɗo, ɓe ardane sunna on, ɓe ardane goonga kan, ɓe waawi huɓɓingol ɓernde goɗɗo hina. Sey woti alaa ganndal, ko aadi fatu o mari. Haray tan heɗo ɓen, heɗo ɓen, kanko ɓen. Kanko ɓe fof si en tawi ɓen no janngi, ɓe fof anndi ɓen, heɗo ɓen. Ta heɗo neɗɗo mo anndaa hay innde mum anndaaka, ko Abu Fulan ɗum wiyetee, Abu Muhammad Allawi, Abu Ishaq Al Fulani, Abu kaza, yani ko Baaba Kaari jeyaaɗo Labe, Baaba Kaari jeyaaɗo Cellude, Baaba Kaari jeyaaɗo ɗo e ɗa. Ko ni innde maɓɓe, ko innde maɓɓe ne anndaaka. Kono si min noon ko yimɓe won sigotere ko virtuel. Si naa hara an ɗo mbiɗo satta ha anndaa ko yimɓe naatuɓe e mi anndaa wonnum no wondude hoore kanko ɓen. Mawɓe ɓe ɗo en torto ɓe ɓe muñño, naa kamɓe to na wiyeede ɗum, ngam saɗde maɓɓe. Cheikh Fawzan en ɓe won dalilooɓe ɗum, Arabie Saoudite toon goɗɗum maɓɓe ɗo toon mo yaltinɗo ɓen ɗo ka sunna. Cheikh Fawzan mo o ɗo dalilooɓe ɗum, wonɓe Arabie Saoudite e jama makko on hiɓe toon, ɓen ɗo yaltino ka diina. Kala ko ƴamɗum ɗo fof, Arabie Saoudite ɓurata won yooɓe yaltini, fof ɓe yaltini, kay alaa manhaj, kay alaa aqida, kay heɗantaake, kay janngantaake. Tawa noon sa anndi mo ɗo, sakane ɗo, hadis gooto e maako ɗimaɗo, o anndaa. Sa wi mo dartan ɗo hadis jowi, o wattina ɗon e sahabaaɓe fili ɗum tun, o anndaa. Ko hay fus woni ko ɓe anndaa. Ta goɗɗo e men, enen ɓen sukaaɓe ɗo ɗaynito ɓen, ɗaynito ɓen, wota heɗo ɓen. Kala kadi e meɗen ɗo mawɓe wonɓe ɗo, immino suka mo yo janngoya Égypte, ma yo janngoya Mauritanie, yo heɓu garanti ɓiɗɗo makko on o waawataa jokkondirde e ɓen, ɓe heewi jokke. Ko toon ɓe yahde ɓay toon wuurgol ngol toon no newi. Ɓe yaha ɓe yiida e sukaaɓe maɓɓe, ma ɗiɗo Algérie, raɗaaɓe Algérie, taata so ɓe naati toon ko hiisete ɓe. Gouvernement on no waɗi ɓe liste noire, so naati toon ko waɗete, ɓen ɓe heɓi toon ɗon désert, no majjina fayɓe aduna o. Arabie Saoudite ɓe toon kono ɓe feeñata, parce que laamu ngun fijirta, ɓe taƴa daande maɓɓe ni hannde. Ka won ɗo ni ceernoojo maɓɓe, ko ɓe mari e kala ko ɓe worɓe non, ɗiɗo ñaawa focceteeɗo sabu wowlugol, sabu konngol ngol. Ene haddu al-qadf. Goɗɗo e ceerno maɓɓe men, ɗum fitike won gasa ɓe yaafike mo, kono taƴinaaki lanni. Haray ko ni woni alhaali maɓɓe, wonaa hay accideede e fayɓe koy. Ka men ɗo noon, no jeyaa ka ɓe ɓuri wonde ɗo yeeso ko anndi kon Labe e Jeriɓe kala. Haray kala tawɗo no mari junngo e ɗi préfecture ji ɗo ɗiɗi, no waawi hewtugol laamu ngu, fii no ɓee ɗo haɗire e o bone ɗo ɓe fokkintini ɗo, haray o tigi no toraa e waɗani ɗum. Sabu ko poison, virus woni naatude. Virus on kadi, wonaa wiyeteeɗo yitere, mo ardaniima yottingol ɓaawo laaɓa, kala mayta jokkaa. So tawii a anndaa ko woni e wonde kon, haray o yaafoto juuti seeɗa. E gorko makko yo yaafo. Kamɓe kanko ɓe wowlaaɓe fof ko docteur Tahir Dakar ɓe fuɗɗori ɓe sukaaɓe. Ɓe yimɓe ɓe ɗon ɓe hari e mawɓe ɗo janngo kadi en naati mo garata. Haray ko fii ɓuytugol e degré kala ko ɓe itta hayba maɓɓe ɓe woni. Kono ɓiɓɓe laamu kamɓe wirtotoo, kamɓe jaasata. Ɗum ɓuytataa ɓe kala ko ɓe hay huunde. Hay merci ɓen ɓuytire ɓaawo kala ko ɓen janngen heewde. Naftoren ko yimɓe kon sene ko ɓe ko ƴettoy, ko ɓe annda hay huunde diina. Mo yaafoto juuti. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam.